Mo labbaaka, billa o ɗo rawnu tun. Billa o labbaaka, hara o ɓawluno ne, a yiyan ɗo ɗen ɗum, hara bunnar nagge. Kono abbo lan. Déchéance lan ɗo, si mi ƴetti ɗo widdum moƴƴa, kono mi haalantan ɗo mbaringa, naara hersike goy. Uti no kata haa maayi. An ka fokkita, aɗa hawji ɗum, iɗa gunda, iɗa gunda. Eh, ɗo ko mi gorko ni, na mi yaari. Kono woni na gorko. Ay, keɓe ɗe nangi lan. Mi haalnaali ma non. Ii, ka ngonɗaa mi e biro, ko ɓenni ko mi joom. Haa ɓe anndi ɓe forsi lan haa min ni mi accepti mi jombay. Kon ɓe waɗan ma. Ɓe yam ma, ɗettan ma jiwun suɓa liɓa hun, surma loƴa hun. Kuma huccinta a fewtinta ka famille quoi. A faamude? Kuusi nun am ɓiɗɗo kawan ni. Ko kamɓe. Ko mi jombu kon. Jiwun kun tata ino tijji, no ɗumanni kamɓe wo ɓaafi kun no janngude e duɗal, no janngude Qur'an. Mais jiwun kun fina faama fes. A faamude? Jiwun kun hay numéro téléphone ko ya composé am, enregistré na. Wo kamɓe ko mi jombo ko. An no wiɗa on? Mi wi on no. Mi jombata debbo mo fina. Est-ce que lawa jombude debbo mo fina? Na Zara. Mi haalni ɓe, na Zara, ɓe ƴettitir seytaane. Kamɓe ɓe faala forsude situation ko bee mi jombo on ɗo. Ay problème o. Attends. Est-ce que ay hoore hakkille ma de? La hoore hakkille an ne jombugol kam faala. An ko jiwo on ɗum faala jombude? Debbo on mi faala jombude. En tant que Serif Balde, min, mi jombata debbo si fina. Mi jombata debbo mo wata defude. Mi jombata debbo mo wata ɓornagol. Mi won jombata debbo mo urnaaki. Mi jombata debbo kaanuɗo. Mi yiɗa deyun daɓɓum. Mi yiɗa juutuɗo pandi. Mi yiɗa sembuɗo pandi. Mi yiɗa sewuɗo pandi. Ɗani non kono. Ko tawɗa dariɗa foti hiɗa yotti. Abbo non. Abbo lan ha mi gayna. Andi lan. Mi jaabo ma. Hara ɗa mari forno, ɗa fini, ta wattike talowal, kento har no haysi ko so close. Joyi koy ka film so close. Hara ɗa wawa yarde talo. Tawa ɓiɓɓe am ɓen si heɓike déjà, a révisinay ɓe ka école, hara hayɗi ɓe hewtaɓe. Ɓe jiwo mo fina fama janga école, c'est m'en fous. Ɗani non ko ɗum Allah suɓani ma. Ɗani non ko ɗum Allah suɓani ma. Foy a suɓade an, haɗa acca Allah suɓano ma. Ha hande. Ha hande ay jombo no jooɗi ka suudu ini miɗo habbi ɗo mo Allah suɓani lan. Na o yalti. Kono ko kala jombo o yaa yiida yiiɓe buyna ko ɓe fala jombude, mais yaa ha ko mo mijoyta ko. Kono a suɓoto. Min kono noon ɓayɗa an, an noon ko an woni suɓanaade hoore ma. A suɓoto koy. Kono anndi ko min ko faala haalde. Ko faala ma ko kukkude haala kan. Min mi anndaa tawi ko hakkille ma ɗe wonɗa gollirde. Parce que an a konkontiri keleyagal e mariage quoi. Min ko mi anndi, debbo so tawi no fini, non ko en kelo ɗum noon. Debbo so tawi fini a faama. On ɗon on ene waawi mo jombude adde mo ka foyer min ekkite mo piiji ɗin fof. Kala bani adama mo ekkitoɗa marɗo hakkille o waaway. Mais debbo so tawi woni piiji ɗin fof imo anndi, sa wi sera toon, min e PDG o meɗen anndindiri, so en naata sans problème. Ayni Palm Kama en. Miɗo ma. Ko ɗum noon woni jiwo. Ara liye ka yaɗɗo wo a hersa, tawa mo foti, mo fini. Ɗum ɗon ko fii keleyagal. Atan ko jombirɗa ko fii ko yaada e liye, ga ko fii ko préparer avenir ma on a jombirde. Min mi nana yimɓe no inna. Ɓeyngu an nayi yaltu koye won ka surtout jamais. Ko mi fijidata. Si mi jombi ma, ya restaurant, ya e lounge, ya e boîte. A faamude? An o nalta prévu jombi. Non, na ɗuma. An o nalta. Mi yaada e copine an toon fof. Anda wakkili yaadugol e nene ɓiɓɓe ma ɓen e lounge on fof yon fiimo. Ah, way. On fof fiimo. Ah, way. Mi yaha min fiima si sa min récréa. A gayni lan metti. Keddu murasi ko copain ma yaɗɗa. A gayni lan mettitude. Min lan inde mo sa jombi ara sanzay ko a joni. Wona catégorie jombu ɓen. Mais an no sa jombi ɗo. A yomboto kay ɓura ɓe jombaali ɓe. Angal pinal no yurmi. Andi ko ɗum woni ɗum feetere. Ƴettugo copine mum. Naata e ndu, yalta e ndu, yaha e liyeeji pocco ba. Mais ɓeyngu ma, ko ɓeyngu ma yaatuɗa. Yaha des restaurants, yaha des boîtes, yaha des lounges. Yehe ko faalɗo wo, sa faala o yaha ƴetton hôtel. Ko mboɗo innuma sa jombi, sa jombi o jiwo mo biro ma wiɗa on ya, on inete on yahata ko. Kun ko wiyataake ma ko won ko ngedduɗa, lo wi waɗi kun tiggaare. A wiyay kon ɗum bonjour ko yaha. Waɗugol tiggaare, fimo tiggaare restaurant, yahugol restaurant e place har ma, si ko an e moodi ma. A wiyay mo tun bonjour, o wiyama salamu aleykum. On no yaha ɗum noon holli on ɗo no mari needi diina Islam. Fiya, fimo ni salamu aleykum. Parce que hannde na jiɓɓe fof hiwrotano, ɓe hiwrotano. Kala no hiwrotano. Ko diina. Ko diina kan. Kala wiɗo assalamu aleykum, haray ko arabo woli. Ko ino Allah waɗu kisiye e ma. Ey ka. E yaha ko wonde yaade toon, parce que an en faamondirta. Min se wolɗo. Amin. Si faɗi débat ɗo ta woltanani ɗo aduna. Min ko faamo ya wolna sikki ara ko a marɗo ara a joƴƴini hakkille ma ɗe miijiɗiɗa. An ka keleyagal a dewgal na gotum. An a jombay debbo finuɗo. Mi inni. O wela Allah. Ko ma jomboɗa, ko no wi'noɗen kun, innen kun fof ko, innen kun no udditi gite ka. Mi inni. Ni sa nama jombo kun a jombay kun. Jiwo ngon ko. Ko ma dowɗa, ko ngon nden, ko ngon no udditi gite. Jomba jiwo mo kelondirɗa, immi ɗo fiyalla. A feeti. A kelondirino e kun ɗo yeeso am. Mais a inni, o naati e cuuɗi, a o ronki. An tigi a inni mo fini ka. A yi pinal makko ngal ka. An kam en kelondiri ɗum kanko en jelo kelondiri. On nini ɗa to jomba o jotto. O jooɗo, parce que o yiɗino e worɓe, a o ronki, hannde kadi, nde ga taw on ɗon, ko kanko faala dewgal, hannde kadi na dewgal ngal faalaama. Ko jiwoy ko inno ton ɗo, no waɗi ne ɗiɗi ma, no teggi bir bir. A jombay koy ɗo, ekkitaaɓe haa ɓe fina. Ñande ɓe fini wo, ko goɗɗo goo ɓe ɗaɓɓoyta. Na fof wayno, ɓe andi ko ne maako. Ko fenaande, Allah ma ɗi. Kala huloowo Allah watta ɗum. Ayi, ayi, non. Ani ko faala? En ɗo fof ɗen hula Allah. Allah hokkore huloowo Allah, sela man na suba quoi. En fof ɗen hula Allah koy. En fof ɗen hula Allah. Joni a yeejo mba bandi Gine ɓurtinana lan. A fi Allah. Bandi Gine, acci fi Allah. Si sekatama bando joni. Mi wonantama. Ɗo ko ɗiri may. Bandi Gine. No a wela Allah ko. Ɗum anndi ka joɗɗinirɗa lanɗo. Anndi min baawi janɗi, c'est trop même. Jooɗaaki quoi. An ko goɗɗo hiwa ma wiɗa hawji, goɗɗo e ma wiɗa hawji. Min ko min ɗo hannde mi weltanaaki mo. Few, si min ila weltani ma mi fini. Fiyonno. Iɗa anndi ka feƴƴuɗon. Iɗa anndi ka feƴƴuɗon. Ii, wattude fokkite ŋaagay nden. Goɗɗo ara seere ma e laawi kadi. Et puis ton kara ko fii beere kadi. E Malik, min a hersinila. Fii kumpeti un ɗon, selu mi zeray ka makkum. Kumpeti un ko zéro on maki non. Ko tuma kun galeri wo. Ɓay mo anndi, ɓay mo anndi min lan mari moyen. Donc o ara o seera lan fii mbuuɗi. An tigi ɗa wi petit. Ko fewno kita petit. An non. Ko fewno kita petit we seera ma e laawol. Ko ɗum e yawre non. Ko faalɗa miɗo, mi faalma miɗo gaynan ma ka mi gaynantama. A gayni, a wakkili goɗɗi ɗi. A wakkili goɗɗi ɗi. Mi gayna faale ma. Oho, a wakkili. Ko na a warnan kadi ŋermitalan de. Ɗum ko min tawa ko a yaafu, ay ka. Kun ɗon pacca ɗum mi zeray ka makko. La mar ɗo payle beppinay ma o ñaama bebeji makko ɗin, a faami? Chéri, ta mono fii ɗum, fi Allah. Min ɗo mi weltaaki, ɓanan fin. Gila ɗum ɗen ñande mi hooti, mi waawa reeɗaano gol Mali. Mali ko yawre non. Ɓay ko yawgol may la. Min mi yiɗa, min goɗɗo nditto yawaade lam min e ndiyo yawiide ma. Billahi. Ta mono moodi. Moosi taw. Ah, moosi taw. Moosu, he, min fii ma waray la. Malik, ɗum ɗo fof a faami. Kala ko fa abbola non jooni mi nani. Kala ko faalɗa haalna mi waɗante, a faami. Mi yiɗa ko mi ɓe yawto ma ko mi laawi. Je te promets hannde kadi. Ton ɗo gooto yawtaako ma. A nani? Kala ko faalɗa non noddan haalna la. Mi waɗay. Hay so koye mi wujju mi waɗa, mi waɗay. Non, anndi si ɓe gasi faamu. Anndi si ɓe nganndi jooni ɗe weldude naɓidi ɓe ɗaɓɓay tout solution fii tout waddugol. Kumpeti no waawa hara ko nulaa kun no. Dari min no mi suwa gorin, est-ce que la ñawlaade beere? Grand jo, dari wawɗo amani. Quartier on fof no waɗi lam big up sabu ma. Ñande noon, tele tan, tawi ko min gore ɓe wonduno ɗon de. Gonga, bien sûr, faamu quoi, faamu. Sa waɗ ɗum fii Allah nde kan na. Kono noon chéri yaarte, sisa Lonzoal no uddita ɗo, kesal. Ton, sisaaji ɗin ko en or, sisaar ko 500 000. Hey, ɗi foti hammaay, billahi. Ɗam faala rendaade ɗon sisaaru, waɗen VIP quoi, billahi. Hannde fowtoɗen ka. Honne? Hannde fowtoɗen bébé, hannde fus mi ala, billahi. Hay 100 francs mi ala. Parce que am binet nde mi mon, nde mi welti wo, ko ma tum mettina lam ɓernde quoi. Ɓe waytude ɗo sisa Lonzoal, yimɓe yaha ton, goreɓe an arta mantanola. Ta min pawa an on fof, mi ronka yaade ɗon, binet. Habbi, habbi mi lanndo ma bébé. Hannde yiɗɓe wo ko mbuuɗi. An ha hannde jooɗaaki ene, ndino fije ronkuɗo ala wiide mi walla heɓa 2 millions ma ni eni. Min kam soti ni ni poste ngal ngo moƴƴa. Mi ala ni ne 100 francs, kota wonɗo adde mbuuɗi ngo ronki. O ala lan addande hannde kadi. An kadi fii Allah accu joɗɗen kene ngara alanta alan fii mbuuɗi ka. No, anndi ko ni sa yiɗi goɗɗo, tawi kanko considérama ko ɗi argument ji quoi. Na fuy, aɗen kañum kadi yaayes ko piw birki. A ko ɗum faalla. Subhanallah, la dande piw birki. A ko ɗum faalla, mi yahay mi waɗa walike. A ko ɗum faalla. O woy jooni gasi kikiɗe waɗu prêt yahay. Jooni, jooni la miijitaade taw, parce que ɓe miijito, jooni mi yetta téléphone nango, mi yam jonna grand jon ko Orange Money ɗa, mi jo'ina mo dette, o ñawlan mi 500 000 ko 1 million on kisa. Ɓa téléphone ko keso pul, may bonno en ɗin ɗon jemma. Non, non, ñande oɗo mari problème ji hakkunde ngal. Problème on no hannde kay, ko no kadi, ko no maa ko ɗo weltanaaki ɗa. A aduna. A aduna. Ɓa tumu annda fii aduna. Si ɗa anndi an heltayno, mi acca ñallitugol ka suudu ga. Ye ñande mi ñalliti ga o noon, mi annda o. Hakkunde Allah. E ndiyan na ko ɓe kala. Non, si ɗa anndi an na ala Sadio de bete, mi yahay mi wona to ga, goreɓe amen to ga. Ene, e yewtuno ɗo. A jaɓaali oya. Hombo, fii on wonno maako?